Seydi Dia joɗo yiye toon taro ndaare il faut que joom kaate yewte malgré mal isas won hela joom tawa dar gol gol bila dar am gudi yetto salam guri ɗe jiidi ngoni gootum o wi guri ɗe jiidi ngoni gootum kanko ɗo o jeeya kanko ko ɗo o jeeya aduna noon ko aduna tan o wi aduna noon ko aduna tan ko noon o waɗi ne ɓe kewno wadde ni o wi noon o waɗi no ɓe kewno wadde ni eɓe kewno heɓɓitade eɓe kewno heɓɓitade kanko o heɓɓitima kanko o heɓɓitima so waɗi noon kadi ene fewnito yimɓeɓe ene weela yimɓeɓe o wi so waɗi noon kadi ina fewnito yimɓeɓe ina weela yimɓeɓe jooɗiɗo e laamu hande o jooɗiɗo e laamu hande o ko kamɓe keɓɓitino ɗum ko kamɓe keɓɓitino ɗum ko oɗo haalata ɗo ko oɗo haalat ɗo ko ñande ɓe dulata yo are gande ñande ɓe nulata yo are gande on ala ko nuldi ga en on ala ko nuldi ga en
mawni ko totti ujunnaji capanɗe jeegom ɓe gardi ga en mawni ko totti ujunnaji capanɗe jeegom ɓe gardi ga en wonko min kalno e ɗum noon o wi wonkoɓe kalno e ɗum noon hay toroɗo haalde ɗum wonata ko mantitade ala ko haali maccuɗo hay toroɗo haalde ɗum wonata ko mantitade ala ko haali maccuɗo kono no Allah haajirno fof o jooɗima ɗo jooɗi kono no Allah haajirno fof o jooɗima to jooɗiɗo kala no wano o wi kala no wano ɓe keɓɓitima ɗum ha dari ɗo ɓe keɓɓitima ɗum ha dari ɗo eɓe keewi ñamlude moƴƴere o wi eɓe keewi ñambude moƴƴere ñamlude moƴƴere ñamlude moƴƴere mona ñamla moƴƴere noon so yoɓama moƴƴere mono ñamlo moƴƴere noon so yoɓama moƴƴere ina handi e ɗum ina handi e ɗum Haruna o wi Haruna ha ɗo gonmi ɗo ha ɗo woni ɗo kanko ceerno mi meeɗa yiide foto makko o wi o meeɗa yiide foto makko o itti kam ɗo o wi o itti kam ɗo o nawimi Tunisie o nawimi Tunisie koye juuɗe makko kanko oɗo wonno koye juuɗe makko kanko oɗo wonno on saaha mi ala passeport on saaha o ala passeport kanko o nawimi bureau passeport kanko o nawimi bureau passeport beele mi heeɓa passeport beele mi heeɓa passeport pour korto pour politique pour korto politique ɓe jiiɗi ɓilde mo e ɗum ɓe jiiɗi ɓilde mo e ɗum nawano fof kemmi passeport nawano fof o heeɓi passeport billet am waɗa billet am waɗa e billet mo jaadanmi e billet mo jaadanmi jaagol e gartugol jaagol e gartugol min ƴetta toon hôtel min ƴetto toon hôtel fodde sarta ko fota safrirede ko fodde kina fota safrirede ko mi anda no foti mi anda no foti nde min jeeyi toon momin tawi toon o wiyete ko mon chef nde min jeehi toon momin tawi toon o wiyete ko mon chef wiyete ko mon chef o wi min so ene selli ko Haruna nuli on ga ko Haruna nuli on ga no cafrorto ɗon watta caɗele no cafrorto ɗon watta caɗele min gummi ɗo min jeeyi ha ndendori min gummi ɗo min jeeyi ha ndendori alsane hefti min ɗon e oto alsane hefti min ɗon e oto ina addori kartal ina addori kartal bancaire mabɓe bancaire mabɓe haalani min numéro haalani min nimar so on jeehi ko ɗum ɗo nawoton ko ɗum ɗo nawoton woto kule caɗele woto kule caɗele ala kanko o ƴetti haalis o totti min kanko o ƴetti haalis o totti min o wi somin jettima o wi somin jottima haade amin yettoyade haade amin yettiyade ene fota tirede ɗo ena fota tirede somin jiiɗi ƴettude taski somin jiiɗi ɗettude taski min nawoye ɗum min nawoye ɗum min jeehi toon min gondi o yontere timmude min goni toon yontere timmude ñande min jettinde ñande min jottinde doctereɓe arɓe amɓe e amɓe ko sappo guiɗi arde lawol ko sappo guiɗi arde lawol gotol e nder yontere he wotere mi waɗi hen radio ji sappo e tati ɓe nawimi nokku goɗɗo ɓe nawimi nokku goɗɗo on ko safrirde kono wona ɗo maɓɓe ɗo eɓe jokkodiri e ɓen kala ɗo yaha hen arta yeehi ha timmi waaji o wi so ene laaɓi ko Haruna nulma a hollan min kartal min nanna min jaltina hen ko amen ko heddi ko min tottidma mbimi wallahi kartal ngal nan ɗo hen jaltinmi ngal e nder poosam o ina laaɓi ko ni wonno no waɗiranno min cafri toon dendagal ko ene yeehe e sifa muɗum docteur o wi to banggue guite ɗe golkum woni hen adoraki oppirede mamin dokki noon traitement mo aɗa waɗa sa woppani a wumata min jokki e ɗum goɗɗum ko wona ɗum ɗon ko safaruji keddiɗi ɗi o wisiti ɓandu ndu o daarimi no moƴƴi o wi aɗa mankira ɗoygol kala yontere ɗanotoɗa hen ko heure jeenayyi o wi aɗa heewi haala